mi fere makko jol balejo krum tumi taki basdo balejo krum sendi me banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi me banden do wima ko diluma nyaayinge sama o dunya ina jogi jom satir ma fu lugeno dilani cherno abu bori ngartani cherno abu dilani cherno abu bori ngartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo kono kalsingen gendal ko dongol yitu dum de kalsingen bangel foro bilingam gel ko dongol yitu dum del tan ha wori ha goga bu mu ko do sodo no xamne ha amma jodi ala mo dendira ngore sud ma ko faran ba jodon ko heda zaman ko tidde bari do putan ko aman tumo famanim de do balde ko de balde ay no dum do fosu ngoppini mi resi atambara upputi an sare sai dara wata wallahi jabam upat wallahi upat nyalawma gay so fini fitat lawdat ki yido upat jamma gadi rigo madano madan sabun do buto yara jodo pen hanji adana wata sabu ko ga jenal amide bada man buto ko ga ngamanta gupol awan upol ko ga yara wana ronki upore gay bidan ko me mami res do jon so resin dabba mi addi do en jon tampara ko de mena ma woni bada kelda hala to ko mel ay bidem jone mami res dabba mi addi do wallahi wonta upputi amona sabuni min andaran min duubi kawres yiyani ullungel yiyani dawngel di sino min resano dum hande tawno ko équipe mourabi dum ya buya sada hal orna ne dido jall halu jalen kala man ko ullungel dawngel Allah hokkado anjora way bonor jimine ko woni ni problème ko way yewtude net tan ha boy sa tan del takay goranda bare way dal non ana jogran resde ga bay to bi halu falta res kuni woni kati minana e bafal galle bafal dem itro babbam ada time téléphone hay piske ko an ɓuride téléphone e justement jur kay ndam an to nelnuman ka yani kam nelal ngal wala yahat ayi artini siri ko jiɗɗa iyo a meriyal balel gongal ɗo e legal ngal en sorenay kam bille walla mo wonmo geɗe mo wur howmaya wattata to renay kam na yaha ha nder galle mum duppomo toon yimɓe ɓeɗe darate ala ko mbareya mbeɗa haala wiya kam mala wallahi mo jaɓi cellal ala ko wawi wadde merel balel honga meriyal balel kewngal bone gongal ɗo e legal ngal aɗa andi ngal ay kam hol ɓurel hol jama hol fof sindi jawa daadi amiri debbo ne wiye kaw ɗon ko jettiɗa sottini yayi ko haali ko dañata ɗum no pittama noon pourquoi mi accinama noon ande a dañi bone ma an mata anda o debbo o kala ko jofino o taƴi kala mo dikkino o liɓi kala ko wino o waɗi la ilaha illallah an anda ko jogori hebdema ami mom hirndita hollata kam to nangi feera wona ko kam o hen yimɓe legal ngal fof mbimo ko kangal ko ñaɗo ko bande jomi sorenayi kam bille walla jo mi warano ha mbar mi yara ƴiƴam ko mbeɗe jala fini kam wayi ya bor bos yo mayde dupputotema por so yiɗi bonɗo needi oɗo mo gandanɗa hoorema hay hendune haɓa o fottat koye duloyɗe o yewtat ko koode min noon il faut que mi ƴeewno banni mami noddimo téléphone tan mami yaɓi koyngal mi yeehi galle mo hen gueɗel gotel mbaɗen ala mbeɗa yenana kam hande kadi janggo
mi resigay ma won koron ka ko wara sokara Hami sokara be ngarada kew son min deɗoɗa inirde wona. inshallah Deɗoɗa inirde. inshallah La teppanta dewgal. Sa suudu heppan mares. joni do ma mbawat do ma edde galle do ma kire do ma Sa dañi waɗande men ɗum de haydara bonta. wallahi Em so haala jigno do maaga ma tontanta. en tambara e fuuri joni dum gup kam fo ma e gup kono no bonna ene bonna conci sabu Maayo. wallahi goggo mbiɗa jogino kalsongel gotel A ɓooyi haalde kono hannde. mbiɗa jogino kalsongel gotel ɓurnoam hursingel woden ko ma e nenam nawi so ɗum mi wuppini kalsongel ngel waɗi gudde tati Jomma mi anda ko jomma e ngari ɗum mi anda min teɓe ñamara kam wallahi sikiran ko jomma kala dewɗam watta haydara. Guppol ngol maccal ngol ha janngo. Guppa de. ko kadi nan ndiyam kadi mbi accata jam Addan sabun mi addan omo aɗa tan lems. Tan ala. an joni amina mi faman hakkude ma e kawamde famande Ɗum ka faman hen. famande joni gallo mi faman tan Ko woni hen. wallahi hakkude Ɗum ma e aɗa kawam waylade. No wanani ko noon tan wayi. aɗa welde kawam Min mina kawma. Sukare en jundu ɓurɗum en. ɓeyda Mina kawma min mbawa wasde weddude. moƴƴi Ko timmitan kam min timmitan tan. yara suudani kam tan An mbiɗa sudma. An hay so mbiɗi suddan wa ƴew min mbawa jaggan neɗɗo goɗɗo secret. Mais an sam huccire ma tan. Anda affaire kam ciifi mi anda ko daɗi mi anda ƴew goɗɗo ko yuppade mbeɗa haal tan. sela Seyɗaɗe. Haydara yawu kam en ɗum. sela Allah waddi Ana mbatta. Ɗum tino hayru guppol ngol kono mbeɗa baccat tan gaslaw. ala ko Kayɗan ka kaltima jon cuuji fayde. Ɓorniro ses. Aɗa yawi aɗa wawi min hay lamdi. tuuba liggorto mba tulmi ha joni wuppande wayi Min liggey fof guppol tan ɓurmi hen anjil wayi. Ceerno Abou woyrendo men woyrana men ha susi seerembe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto geno lamɗo kammuji jiɗo waɗa waɗo laato o duniya ene jogi jom sattirma fu hollu geno dili dillani ceerno Abou woni gartani ceerno Abou dili dillani wona mbiɗa kadi sippire aduna a sippirima ka wawa liddi pular wima noon aylel hay sen doga hen daro hen an holko hanma firtude guite ma ganda ɗo jaɓɓuɗa koyngal ma ganda ɗo jooɗiɗa ganda ɗo kalata ganda ko kalata ganda ɗo kaldata min ko an gotel ngel jogui ka leggal gotal aɗa foti wonde sa huɓɓama so itama jangol iwa kono min noon wona no mbaɗa ni jinmi mbaɗa tan kono mbaɗa ni noddumami hande ko mboɗo haalanma gonga kuɓɓowo mo ñifata mboɗo andi noon somi haali so natiri ɗo ko ga yaltirta kono andu aduna wawi mbir wawi mbaddi holko tagi mbaɗa no mbaɗa ni Min holno mbayi. Min holko banmi sakal haal ɗo kalta ɗo ko. Min e darmo waɗa hen. Min jiiɗa ɗum. Neɗɗo sa toppirimo haaju ma mi toppirimo haajam. Sa jooɗimi noon aɗa hollini kam gan an ɓuri kam holluma an a wawa. Holluma haalama gongam mi yaha lawol. Gasi kañum ayi ɗo haalama e aduna o sa woni kaalowo gonga a añete. Yimɓe mbiyatma ka bonɗo ni ka bonɗo taw wona bonnagal ni ka kalando jomum gonga ɗum to woni ha ngel no hoyru mum. beele beele kay ɗemgal kay alama poɗɗa ɗum sa nani tol tan mbiyata ko feere boni kono andu min ka bajjilam gotel mi yiɗa wostorade mo joyo mi yiɗa wostorade mo nayo saka tato mi yiɗa wostorade mo ɗiɗo min noon aɗa wontanimo tuuba horde noon diwdotake denkottake min woto an noon alhamdulillahi rabbil alamin tokar jinno mo jewten seeɗa sabu komi kawma saha fof ene moƴƴi mi waajoma jimi ya ɓeydo tinnade liggey ma sabu neddo ala ko wona liggey mum te gorko pour ganda ka gorko a timmi gorko jogoɗa meccal jogoɗa liggey sa soodi haajuma mbasa ñagade mbasa yelliyade lokora poos ma ko ɗon gorko waɗɗa a faami te mi addimama ɗo ya liggu ɗin ko daña mi daña enen fof dañen aussi ɗi fuuta ene foti waɗi ɗon ko heewi wona majjere ma an so wona ɗo jimnaɗa ɗo jimnaɗa ɗo mumɗa ara rigueur ga wiye an anda kon fuuta kono fuuta no famille men wurdi ɗon
wona majjere ma a faami donc noon so Allah waɗi mi addimama ɗo ya liggu no hanirta ni itta hakkille e rewɓe liggoɗa correctement a faami ko dañƴa hewde famɗude neɗɗo hen jinnam ma ko heddi ko mofta janngo e janngo sa yiɗi reste daña ko desirɗa sa yiɗi mahde daña ko mahirɗa sa yiɗi ni fijirde kalis ma daña no pijirɗa kono so ala haydara honno pijirta kalis ma ɗum noon min kawma wi yow jaɓɓal moƴƴol jaɓɓa hen pewna avenir ma pewna janngo ma jiiɗoɗa duwaw jinnaɓe ma jiɗɗa duwaw kawma a faami ñande lahara joni sa maayi sa ari jugede walla sa maayi kaw ala exemple min ko kawam min ko mi woni kawma an ala kaw on exemple arrange anim fattanam para sa maayi joni sa darima e damal ngal Allah waɗi hen complication seeɗa wonko mbaɗɗa e aduna foti jugede min joni mbiɗa wawi darade en tant que min kawma mi wiya mon Dieu o wiyami nam wiyamo laisse le passé so tawi ka reconnaissant so tawi Allah ne wonma reconnaissant Allah ne waɗimi reconnaissance ke ala kaw an ƴeew darogal huccita darogal ndaara hoore ma wona an jiyata no jiiɗa ɗo no wona an woni ɗon woto fijir haqqille ma aɗa ko kulmi hade pitti bonni ɗi jaggudema aɗum noon sa woni hen yaade yimɓe mbasa adade te toujours saɗa haala konngol ma andu no lelnirɗa ngol defugol e nder hunuko hangol ɓenda puɗɗa yaltinde ngol gandumi mine hani min dineji nde wonno neɗɗo so nehani ɓiyum heewi jagide ɗum ko lempo nen sabu Allah accu kalta ko min haydar ala yam min a nehi kam no poɗɗa nehirde mini a waɗi kam no poɗɗa waɗirde mini ko heddi ko noon arde pularol ko wi nene baaba may ko darade jibina kono poɗe kewɗe e damal suudu ko joomum liggonto ɗum hoyrum ne min noon hay gooto jooɗata ko ɗon soode dow reeɗa min haala kam ko fotani haalde ɗum neɗɗo dañata ɗum jamais min mbiɗen natto e nder nene mbiɗen yaha nder minen han ka sehla wajjumma salminam ɗiɗi min kam koko wasta gila e maternité walla koko wasta gila e ofordam foko mi sakkan o feere kaw mi nani kalda ko kadi liggade nde ni ko ligganade hoore mum sabu nen furankoɓe mbiyatno condi nene condi kaw condam ɓuuri walla ligganede dañde hunde dañan hoore ma tan ɓuuri eyi ɗum noon kam ne woodi kono noon kaw min wona ɗum ɗon fof lettimi min probléme goto mo joguimi e adunam somi wallama ɗum tan avenir am feewi sabu min mi ɓooyi haalde kalami ko an e goggam cikkuɗon gonmi koye fijji walla gandanɗa hoore ma gon min to gonmi ɗo mbiɗa liggo mbiɗa wadda hen ko dañanmi seeɗa famɗude ko mbiɗa yettir hen Allah kadi alhamdulillahi rabbil alamin galle no yaaji kono kaw wona ɗum ɗon fof kaw ɗum ɗo ko moftumi ɗo e hakkude tubanko mi ratti tan min wawde jogade ɗum min goto mami daña mo ndendumi ɗum suudu ndu mi maayi tallade somi talli mi fottami koye malla somi wattini mi fotta e mir ɗum arrangé animi mi yiiɗi min nene to powmi junggam somi nemi tawne noye seeɗa eyi minni haala ɗum ko ɗum debbo tan il faut mi heɓa ɗum ay ɗum kay gunam debbo mo wawa fewde Allah tagani gorko ko pour debbo tagani debbo ko pour gorko madin gunas wona bis gorko dañi duuɓi sappo e jeere resnet eyi ɗum ko medul gunas ɗo wona medul gunas diine ndesne yimɓe ɗo ko naksot a faami non so tawi naso wadde joni heddo han kadi mi haalanma min mi seeɗa ko mbiɗa ko kono jiɗimi an joni sa resiɗo joni mo deppisata mbiɗa wawi deppisnade hoorema ko deppisoɗa min kay barmiyel to ko sengel somi resi mi andata hen ɓaade ko min tan e debbam kay so wonti goto fof ne fecca affaire galle o waɗama divisé a nawat barmiyel ma mi nawa barmiyelam komin dañi yo cuuɗam ndi ko mbaddata hen suudam ndu mo jeeyi suudu suudam kaw e joni gallam mo jeeyi gallo inde hono woni wadde firtani ko jiɗɗa ka yiɗami adduɗo debbo wala kisomi yiɗa par ce que ne wawi kira kaw ɗum firti ne wawi kira joni noon min ko mbiwan ko ala caɗele ɗum min jewtiti hen min ɓuranno kam ko goppa ha ɓooy tomi haalnima ɗum mamo haaltanma ɗum woppu ha yeeso aɗani ɗum koma fewde koma waɗe programme te kadi momi noddu kawma Adama kadi min ɓeeɗo haalde hen kaw Adam ka min sa haali débat addi en kaw Adam tan débat o boni kaw Adam yiɗa nanne débat jam kaw Adam goral mangal tan kam yo res nana fuuta tan
kala gorko ɗanniɗo yaha yowti adde ɗum ɗum arata kawma aɗon mbiɗa ni neɗɗo mo gandanɗa a wawa yewtide mum tan sees tan ha faam kala ko jewiɗa mum tan oppose o yomanaga artude ceerno abou woyrendo men wayrano men ha suusi seeren nde ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto gueno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗola gam ɓerdam nde ko dari wonno oɗo ɓiɗɗo debbo ko heeñeram won koddiɗo amen gooto kala mo winoma laaɓa yiiri yitere mum sabu won mennoɗo waddude e makko o itti ko wowru nder galle muɗum nde o nawi wowru ndu o wi ko so Allah jaɓi no donirimi wowru ndu ni ma aduna fof seeɗa aɗa ronda te on rondama e on saaha hay ɗaɗi omo asa kanko sinno tan ko kanko wanno wonki omo wawno ittude ittan ko biɗo ɓiyam o noon ma laaɓa minene mbimi yo laaɓru jaam min kam mboɗo andi ala mo bonnanmi ala mo bonnananmi ala mo dufananmi cenglon muɗum addimi ɗo tan ko moolade e caggal Allah nde wonno min mi ñagaki Allah waɗande neɗɗo ko boni walla wiide neɗɗo ko boni kanko noon hunuko makko ko gite makko ɗe noppi makko ɗi juuɗe makko ɗe koyɗe makko ɗe o jokkirani ɗum enɗam koko taƴiri enɗam tan jimmi noon ko ballami hen kala ko mbawɗa waɗandemi mbiɗa moolo e caggal Allah sababu nde batte fittano ɓiyam o ɗum tan adduno kam nani haalama an ɓiɗɗo ko mbaɗɗam wala mero ko addi hakkuma sako wima maala mero de comme jahannoɗo o yi kam mbeɗa heeñi wi kam mi argaye ngarmi mbo molum cohla wi kam ko jiɗɗen ɗam ɗo min mère ɗum keñoyo o wi kam ko fotani wiide jaabi mum e dow gonga o metti wonama nini wallahi mi nani comme toni kam cakku noon anda ko wante ay ɗan ɗi régujuji mbaɗanɗo ni mbaɗanɗa noɗe so mero yimmere o mbaɗanɗi ko ni mbaɗanɗamo mo des anda hoore mum anda place mum andi ɗum place mum ala hen gasan joni noon sohnajo nani ɗum noppi men te aduna o wona certain gueɗe rentete ara Allah wi hollidimama o kala ko wino neɗɗo waɗata enen kadi mbaɗen ko min kam mbaɗen ko ñagat Allah te ko ñagatom Allah ko kadi inchallah Allah de ne heewi newnandemi te mi meeɗa ñagade hunde Allah ha rutte hen kakko ñaguino Allah waɗi inchallah ha joni tan mi joni tan mi ñago Allah sabu ɗum ɗo ala fof ko ɓuri ɗum musde kono kadi suko yo andu ko suko kadi kala ka wawa muñande jinnaɗo ma a muñanta ɗum goɗɗo surtout ko mbatta ko ni sahaji a waɗa ɗum jinnaɗo ma ko mbatta hakkille fewi hoore ma ken gonda koye classe demi walla wona classe gon koye wajademo ɗum koye wajademo he wi muɓɓas aɗa andi goɗo ɓiñago heewi ko salde moro sa ari ɗo ko min addumaɗo aɗa foti sukkanademi keɗoɗama ko kala galle ko woto holo ɗum ceerno an ka wendu ñaaki min de neɗɗo haali wattata nde nde kuɗanɗa Allah ala kedduɗa ɗum waɗi a anda ko keɓata min ko taarimi taaro sa taarinomo ko taarimi ɗum ɗo fof heɓatama a lori kam a lepti kam Allah andi no dañirmi ko gaddumoto ceerno aya min holko mbanmi o jooɗo wiya kam ko fotani wiide kam acciramo noon ɗum jiɗɗani nen joni ɓoftu ko kuuɗa ko ɓoftu kuuɗa ko mor ko wona Allah fof ko men ko cukalel an yiri terme ko cukalel ma waɗi ko mbaɗa mum kanke holmakko so waɗi ko mbaɗa mo ko ha parkanke ha certunewo debbo o ma waɗi ko mbaɗa mum mo de ko cukalel tan walla mi hen de ceerno ɗum gueɗe sukaɓe joni noon debbo an kam an kaldema oto jottuɗamo suture e deyre jewda e makko ma kam yallu yaafi wona koye pour liggeyode walla ma laaɓode ko hakkude julde e julde Allah ga ani so Allah jaɓi ñagoɗamo yaafuye ñagoɗamo yaafuye gasi hakkude julde e julde mi yaɓɓa fela wala mijo ni mi yaha eyi ka kuldu ni tan hakkude julde e julde ñagomo yaafuye gasi so Allah jaɓi heña hen jaam Allah windinma hen baraji
piccanade lamɗo addanta koppi heddade Gasi. mami yaha to mo gasi ɗum tan ɗum noon sahaa goɗɗo garta ɗo inchallah ma waɗum mbaɗa mum kanko hono so Allah jaɓi so Allah jaɓi on jaram ɗum tan mi rokkata men aya ni hay ɗon rokkata men ko mbimam ko waɗ ɗum jaaɗo jottu debbo jotton kam ko gaccantumaɓe sakkude jiɗɗa sakkude fof nene waɗan ujunere tan hay daro rokkani e muɓɓono bureɗi mami nakum haalo mami nakum haalo inchallah mami nakum haalo ala kara an non non mi wayri hebde xaalis so bonne ragalle nafanno uñaji ɗo noyi ten an ko liggey ma tan wondima hen sukkodewaɗo so jaaɗa fo ma kolla jikkuma an e lemi cibinani gallumen goɗɗaɗana naafi gaga aɗa andi ɓiye noon aɗa andi ɓiye kañum toñata garaɗa wiye ceerno en kolɗuma ala makko ɗo gal guila artane min hoore min yo lawol ma tambude wiyama nehi nehal ɓingel ma ha burjikimo o gandanɗa homo ala hen neji min mbiɗa andi ka wona yimɓe ngala neji kam ko nder galleji mumen hay boowal hay ceerno o huuli on dani mi jiɗɗo jinneji mi ƴetti jinne mi yarƴe makko ɗo o ara mo heli ɗum fof mi jahi ɗum ne sukaɓe ne ja ɓingel ma ha bonor wonɗo wara yimɓe wayrana men ha susi serembe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto geno lamɗo kammuji jiɗo waɗa waɗo laato kono noon ɓe keɓi wiide ka jeeɗo fuuta wallahi o diwti keerol kono annene ka mawɗo e wawno wasde heɓde ɗo heɓi ɗo wallahi wadde ɓe mbiya ko wattade kono min wiyani ɗum so neɗɗo waɗi woto ɓurno yafnade min mi ɓurnaki ɓornade paɗam mi yaɓɓa felo moƴƴo mi ara mi yettoma mi yafnoma yarlo jaafoɗa ko suudi e ko feewi wallahi so Allah jaɓi ko noon wori ko ɓi wallahi yaafimo mami haalanmo so Allah jaɓi kadi so Allah artirima e dow jam kanko ɓornoto faɗa mo teppere makko ha e galle ma o yetto o tuuban Allah o tuubanma wallahi Allah jarama aduna ko mere mi salmini bandiraɓe fuutankoɓe fof a jarama alhamdulillahi rabbil alamin Allah koni ko Allah moƴƴi somi ɓurninoma mi holli kongu mi wi mi yahata mi yafnomo firina ɓeydoto ɗum noon so neɗɗo tooñi yo waw jogade koyngal yafnomo ceerno abou wayrendo men wayrana men ha susi serembe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto geno lamɗo kammuji jiɗo waɗa waɗo laato banno liska hani deso kaw foodi walla kaw ko ceerno mawatama haw bisimilla min am yet ben seni machallah d'accord mi hewannaɗo ɗo no ha haajuma antuma ɗum ma andi ɗo mbeɗa natte mi wonta kawma goɗɗo gonen jooɗo kala ko jiɗɗa haalde ko ɗum kadi so natte tan kaw mi yaha mi jokkoye haaju jam haala mbeɗa heeɗima accunade ɗo wona ko ma haala mbeɗa heeɗima jawda jalta sundu kalannomi ko ɗeɗe balɗe ɓannam ɗum teddi kadi hay sugundam ndu sum fuɗɗi ɗum ko mettel yaltinat hen mi annda mbimi yomi ƴewto mi annda ko mi ñaamiran ɓoccoɗe omelette ɗe mi annda noon ko kulli korte kadi a yiyani guitam ɗe irtima ni koɗo gojjoɗe coy mi ara mbannaɗo listokar mi jeeya sa ñaami jammaji sa ñaami
ha reedu ma heewi aɗa ɓurtin so ñami ha reedu ma heewi ommo jarkinɗa seeɗa ngala lertoɗa woto ñaam ha reedu ma heewi tan lelɗa ɗo leeso tan ɗanoɗa tawa suwa dolde eyi ɓannam ɗum noon ko taddata itta hakkille ma e rewɓe itta hakkille ma e rewɓe so waɗa hakkille ma warat waɗa hakkille ma e liggey ma joni noon joni ɗum kaali ummo jom jalta tinnoɗa e hoore ma aɗa anndi min kami kawma mi yiɗa haydara muusma kasi eyi mi wawa heɓɗo ɓayre ɓayre hoddu piɓɓol tan ni yimɓe ɓayre tan min ha kam liggeyamo ɓeyɗo yo jibinaɗa ha joni kam poddin ɗo wala min kay kalko faare ɓannam mbiɗa yiɗi kaala mbimi aɗa heewi kunude kono ɗum mi safri ɗum ɗo hay sa weldama korta komin kapta ɗum mi ruttini ɗum ɗo sa woni ɗo mbaɗata ɗum belende ni haydara wawi sorde ma hay goto wawanama haydara a faami yo tinno hoore ma goppa rewɓe goppa rewɓe goppa rewɓe goppa yidde rewɓe watta hakkille hoore ma ɗum haadi somi yii tan yeeso ma ngon wayni ɓerdemde fof doro mi yiɗa yiidema aɗa wayni kino ko kala kuccitima ma mi yiyama aɗa welti hanki a yii debbo goto boɗejo o bamma pro debbo goto boɗejo joro dow moƴƴo mbaadi so jaɓɓodirani hanki ay faami no woodi kaw kawɗe foori noon walla weltori gandal ma amin o bamma pro kawa jaram jaram Ang bakal. Beda nado da dai musa. Beda nado. Okay. Yo pernah lama gitu. Tapi kalau jamaah tak hamil macam. Gogo saya ko ɓaɗa ngoɗi kaw est ce que no fuuri Ɗum nde woni nder maayo no waɗi ndiyam. Kawma namdoɗa nder no. Kawma namdoɗa nder no men. ko kawa dara kaw ƴeew Je. gogo to ko min tan ma kaala Hande kadi ko ɗo jaltirɗa. kaw ko ceerno ala tala aɗa hulu kaw no watta gafleje no waɗa ga kon woni koye haaldude jinneje haala Ko hunde wodeje waɗata kawma ha ganduɗa on wawi walla o wawa cukalel. ɓannam mi teddi min yo ƴewnam ɓandam faman hooram Eewa. kadi wona ɗum joni rewɓe leegal ɗo hemɓe ɓe mbayi ken wattuɓe mi yittere ni ko mbattum ɓornade ko ɓe mbirtoɓe darani mi annda tan won barɗo mi tinani min kaw wonnam liskar tan han ƴeewa kaw ko haalata ko eko gurmi ko ho kaw ceerno ma wattala Soɓe suwa jalto. Soɓe mbarde maje an. Ko kodde maɓɓe yone kosam. An aɗa mayanaɓe kamɓe. So mbarde ɓam ganca. on ka Wala ɗum ko kawma. An ƴewran. An ko mbiyata kawma Mi e ƴewani waɗen. Ko mbiyata kawma e ƴeewani. Kawma faddini mi guiɗi piyeɗa sabunde rotel. kawa dara mi annda kawam gonɗo fuurude kono kawam usman an kam ça va kono ɗum Wona gonɗa ko hangede. Kawma ko wawi ko wona an anda ɗum. Namdo yimɓe. An a yi aduna garo ɗo. kaw go futtude ko Kawma faddina ko ɓoy. kaw Ƴeew. e So yanti yimɓe ko fawtoɗa tewɓe hen a aɗa yimɓe. Tew. Ha tew gasno ngara mbiya ko tew gasi. mam sode Ɗo mbiya kam tew gida ma fi. ewa mam sode mbasa e jiɗi gog beñe de Mam soɗo ɓe. So nan kam so wiwi yiri jeena ɓeɗa. ewa acca kaw sikkar mi hom kan a han hunde ko amma min horam mbiɗa wawi wonde ceerno tan welama ish e ɓanndu ma hen ɗum fof min mbiɗa wawi wonde ko sikkoro ko fof nane men a wonde ɗum ko wonani ko wonani ɗum wonde Sendi banden do wima ko diluma nyaayi ngesama o sendi mai banden do wima ko diluma nyaayi ngesama o dunya ina jogi jomum satirma